weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgol to agrisa to Sinthiane Diakiri to Houdallaye to ɗal haya to Mafondu to Lodiolum to Lobbudu Barogal to Mareysa to Jeeriyela Tumbere ko on takkusan juula ha to galle Kaw Yaya Sall to Jingue Jeeri kon takkusan kadi juula ha to galle Ndiaye Saydou Amadou to Jingue ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie Sidina Ali Wula Mohamed Khona o waɗama defere yeeso juge d'instruction du premier cabinet chargé des affaires terrorisme to leydi Sénégal man jaaha to Touba toon ko immeuble goto woni kuɓeje togɗiɗe era plus 3 kañum tigui jowdi gonnoɗo e mahede kañuma yani yimɓe sappo e goho mbasi hen pittali men to leydi Mali GNIM woni groupe de soutien de l'islam et aux musulmans ɓe kolliri tigui e nder communiqué mabɓe wonde ñande aljuma ɓenne ɗo ɓe mbaɗi jangu mabɓe base militaire mo Djoura ɓe mbari fodde 49 militaire ɓe jaadi autoji e matériel de guerre kewɗo kedde Afrique ma jabbo Alassane Oumar Mbodj kabaruji men jolam jaɓeri jaten ko to leydi Palestine to leydi Suisse to leydi Allemagne to Ukraine ha to dow leydi donduɗo Amérique bisimilla moon e ketki hotodirte joni piren pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodiri jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko gando bindi ko laaɓaɗo leɗɗe jaadino ɓalawale danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sita rewɓe ronkuɓe sobade rewɓe dartoraɓe wonduɓe gorko seydani sattoraɓe dewle kala gorko mo melga wuuro jinneji ne yaraɓe wonduɓe koyɗe musoje keceji musoje ɓalli ɓuutoji e ɓalli ƴakkoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawran ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leese kala gorko mo melga wuuro jinneji ne jogui ene luɓirimo gandal dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdoulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji nder wittoji makko mo yiiti hen safara ko fate estomac ko safara keso pul a ƴettat ɗum joni nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kulnoɗa e ko karanɗa ñamde hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo yarno ɓe wonduɓe prostate hay sinno prostate ma kay ala ko heddino so wona kay hay sinno prostate ma ala ko heddino so wona kay ne opéré sa jokkodire makko joni jiituɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ceerno Amadou Tidiane Diallo ene jogui leɗɗe ko fati e gorago e fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti ɗum joni mbiyata ko meyɗi moosa no foti no foto fannu goɗɗo o wiyete ko yeddi ƴeewa sa ƴetti ɗum joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune mbadden dando faade makko ceerno Amadou Tidiane Diallo e oɗo saaha joni mo tawi to Nouakchott base makko ne tawi to leegal Samia galle makko ko étage danejo ne huccite usine plâtre sa yiiɗi jokkodirde makko numéro makko 46 94 21 91 so tawi ko numéro makko leydi France ko numéro WhatsApp 00336 04 66 27 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Rosso Mauritanie to Dagana Mauritanie kala ne tawe ɗon ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune konni wiiɗo sanne
ceerno Amadou Tidiane Diallo mbiɗen dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldala ko balɗe tati mbiya alhamdulillah rabbil alamin. kawis Allah cuuɗiɗo ettiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwroko to kordinnoro a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗol tuƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde endam mo nangata taare janowo yogay rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗi ɗi dongnata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah. gorelte hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nangata taare yogay rafiji goɗɗi kala sa yeehi to Google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma. so tawi ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde e mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Munta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama. kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine nogas e jeegom lewru duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi habruji mon e ɗemgal pular e sowte ko musidɗo mon seydi mon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men seydi men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardidi kabruji men koto leydi Mauritanie puɗorɗen to leydi Mauritanie noon rapport national de sécurité mo leydi Espagne ɓe koliri tigui wonde kay ko leydi Mauritanie woni numéro 1 woni kay leydi hitande 2024 mayne nde wonde kay ko Mauritanie woni leydi numéro 1 kay to ɓen tawi ko clandestin woni waɗoɓe ɗanne suuɗeɗe faade Espagne to ɓuuri wawde rewde kay rewe leydi Mauritanie noon ko leydi Maroc on paami tigui leydi Maroc woni leydi ɗiɗi ɓiiri woni tigui numéro 2 rapport o kadi holliri e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi woni 2024 mayne ɗe nde kene ɓuura nogas e joyyi ujunere migrant tawi kadi ko clandestin en mbawi ummorade leydi Mauritanie faade toon to leydi Espagne so tawi ko leydi numéro 2 noon woni leydi Maroc ɓen noon kene ɓuura sappo e tati ujunere ko ummi toon to Maroc naati e nder leydi Espagne tawi kadi ko clandestin en tawi ko clandestin rapport o noon holliri e nder 2024 nde leydi Espagne wawi jaɓɓade capanɗe jeegom e goho ujunere fayi temedde tati e capanɗe jeegom e yimɓe ɗiɗo tawi ko migrant en arɓe kay tawi gardi koye aji kadde ko record noon momo hono mum hewde yimɓe kay ɓe meeɗa hebde ko immigration clandestin o fuɗɗi ko ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate negol jawdi woni ministre de l'élevage biteɗo Moukhtar Wul Gague omo tawi
tawe kay aleda hanki omo tawetno aleda hanki no gasi joya lewru me no tawetno no tawtorama kolol batwol capande jeenayi ɗiɗi biwol woni tigui 92e assemblée générale tawi ko l'organisation mondiale de la santé animale woni ko wite OMSA woni tigui capanɗe jeenayi ɗiɗi kolol tawi kadi ko session ko fati e negol tawi kadi ko fati tigui e safaruji jawdi ɗum noon waɗa ko toon to Paris lamorgo leydi France nden jonde noon on tigui assemblée générale noon ko ñande nogas e joyyi ha nogas e jeenayi lewru me ndu gonɗe ndu mujibu jonde nde noon ko yewde kay peeje ko fati e cellal jawdi duumingal e ƴewde kadi ñakkoji woni vaccin jawdi kay tawa ko gardude no feewi jagorgal leydi ndi Mauritanie noon jagorɗo leyɗe kewɗe ɗe wondude expert uji nde ko leyɗe jeeyaɗe renduɓe ɗeɗo fedde witede OCDE mbawi tawtorede nguɗon batu toon to Paris lamorgo leydi France ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Amadou Tidiane Thiam kañum woni ministre des mines de l'industrie mo leydi Mauritanie o waɗino jillu makko ñande 7 nogas naya lewru me to Zoyrata o ari toon noon ko waɗi joddi o ardima toon atelier noon tawi kadi ko hettade kay ardiɓe diwan caɗele kay ɓurɗe jojjude ɓe kollirno e addirde kadi solution ngaji kay ɗi laamu ngu fuɗɗino hollirde ko fate ñawdude ɗeɗon caɗele tawa kadi ko yidde ñawdude caɗele ko wiyetede service aji de base noon ko wayno ndiyam ko wayno kuɓɓam woni courant ko wayno santé cellal aade éducation ko wayno jangde e gueɗe baɗi noon o yewtide kadi projet ji tawi ko projet ji développement tawi ko projet ji développement ji kay kawraɗi kay wonde tawi wonande kay ɗiɗon commune aji tati wonande kay commune aji tati wilaya o tawi kadi koye mbadi programme d'urgence o joddima to noon e autorité ji administrative wondude les élus et les acteurs politiques wondude société civile en wondude ɓen tawi ko notable uji diwana o kala o holliri noon ko fati e golle ɗem ko fati e golle kay ko fati e golle toon kay e nder ɗiɗon e nder ko fati e golle poɗɗe gollede kay e nder lebbi capanɗe tati o holliri nder lebbi capanɗe tati tawi ko jaru mum ɗen golle jaru mum ne qime ha temedde jeegom million tawi ko haalisu ɓe ilimore hesande woni 600 millions émiri e nder programme o noon tawe hen ma golo capanɗe nayyi e jeegom sal tawi ko salle de classe wondude pewdirgol classe uji nayyi goɗɗi e magol hôpital e hesɗitinde dispensaire uji ɗiɗi e coɗgol ambulance uji tati e ɓeydugol safroɓe e nder wilaya mo 13e mouro e avde kadi avde toon forage tawi ko ayde toon forage mo boyli sappo e nayyi tawi ko boyli artisané e ɓeydugol kadi ko fati e réseau kuɓɓam e coɗgol fodde camion ngaji jeegom citerne ene tawtora batu nguɗon hono gouverneur diwan o wondude hakimaji muqadɗaji ɗi wondude maire uji commune aji ɗi wondude député ji falde nde kala wondude directeur d' exploitation sinim e autorité ji administrative wondude chef service régionaux ji e woɗɓe hewɓe mbawi tawtorede nguɗon batu ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen ministre de la justice mo leydi Mauritanie o rokki yamirore altine hande o wonde kay yo sidina Aliwul Mohamed Khouna ko gonnoɗo jagorgal nder leydi Mauritanie yo waɗe déféré yesso juge d'instruction du premier cabinet chargé des affaires terrorisme ɗum noon ko caggal kay nde o fawa gueɗe taw kake ɗo tuma gueɗe tawi ko gueɗe bonnoje e dillinoje leydi ndi siftinde on noon sidina Ali Mohamed Khouna ko ɓattinoɗo gonnoɗo hoorejo leydi ndi hono Mohamed Wul Abdoul Aziz ko guila 19 lewru me ko guila nden police nangunoma e nder galle makko to Nouakchott Wula Khoule noon ko kañum ardi parti tawi ko parti biyeteɗo forum pour le changement forum du changement ko landa noon tawi ka suwa taw heptinede ka landa noon ko suwa heptinede tawi kadi kan landa ɓe rendinti ko yimɓe tawi ko ɓuuri hewde hen ko ɓattiɓe gonnoɗo hoorejo ndi hono Mohamed Wul Abdoul Aziz ko tuma noon e ngol ɗon nanngugol kay ko tuma hen ko erade kay ɓesguji leydi ndi e filñitare kay contre laamu ngu e yennude laamu ngu e yennude institution ngaji leydi ndi e saktude kabaruji taw ko kabaruji ɗi gonɗani ko ɗum tigui woni ko tuma ko ɗum ɓilimo oɗo saaha joni e juuɗe justice
ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen police mo Nouakchott ɓe kolori ɓe teeɓima neɗɗo goto tumaɗo kay ko kañuma wujjuno kañuma wujjuno tawi kadi kippode tawi kañum wujjuno kippode kewɗe tawi ko kippode walla mbiyen ombode nokkuji mahanude kadi tawi koko fati e télécommunication ngaji ko kippode noon caniveau e kippode caniveau ji ndiyam d' assainissement e nder Nouakchott ɓe tawi noon ɓe tawi kadi ko sagata o kene jogui kippode kewɗe no fewi ene yeeya ɓen ferraillerie ji woni tigui yeeyoɓe jamde tawi ko jamde peseteɗe police o noon haalani kay holto wujjuno ɗeɗon kippode ɗo holto hippuno ɗeɗon kippode walla ɗeɗon ombode kono kamɓe kolori ko ombode kay gujjunoɗe e nder Nouakchott hewɓe noon kolori wonde réseau d' assainissement wonde assainissement kay taweteɗo pont Madrid waɗaɗo inauguré ko ɓoyani hewɓe kolori no réseau sociaux ji wonde kippode ɗiɗo réseau ji kala gujjanoma ko police noon mo Riyata Dem mo Nouakchott kañuma teeɓinoma kanko gujjowo noon complice aji makko ɓe foof kadi mbiyama teeɓe oɗo saaha joni kamɓe kala ɓene coka e mbadi garde à vue ha joni habruji men demgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni keɗoɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati économie e finance hono biyeteɗo Sidi Ahmed Bou waɗino kay jillu makko ñande alkamisa ɓennuɗo ɗo to Congo Brazzaville o joddima toon noon e Denis Sassou Nguesso horejo leydi Congo Brazzaville to galle mum privé taweteɗo to wuuro witengo oyo noon tawe tigui to rewo leydi ndi kanko Sidi Ahmed Bou noon o weeɗi Sassou Nguesso ɓatake tawi ko ɓatake biddaɗo ummorade kay e nando mum sehil mum Mohamed Cheikh Al Ghazouani horejo gendi Mauritanie Sassou Nguesso ni ndimo nde o yettinta calminali mum faade nando mum Mohamed Cheikh Al Ghazouani ene tawtora noon jonde ɗe hono son excellence Sidi Wul El Qadi kañum woni ambassadeur joɗiniɗo leydi Mauritanie e nder Congo wondude Sidi Wul Taha kañum ko candidat Mauritanie à la présidence de la Banque africaine de développement woni BAD ɓeɗo tigui mbawi tawtorede nde ɗon jonde ha joni habruji men demgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaɗen to leydi Sénégal tana musɗo waɗi kay to Touba kikiɗe aleta hanki o ko huɓere towdirde kay immeuble kañum tigui yani toon tawi ko janggugo noon bilan provisoire noon mo keɓɗen ɓe hen mbiya ko mayɓe jeetato woldi kadi jayɗel kolori wonde sappo e goho neɗɗo wasi hen fittanu mum waddude yimɓe jeeɗiɗo wadɓe mbarmi hen ko bâtiment noon mbiyen huɓere togodirde R+3 kañum tigui wonnode kay e mahede kañum e derguiti toon sanga 15 heures à 23 minutes capantato e joyo agent tawi ko sapeur pompier woni koninkoɓe faabu mbawi noddide toon tawi nder ɓen capanɗe tato e joyo hen tato ko sous officier ji ɓe martaba towɗi équipe spécial kadi de sauvetage ummorima to Dakar nuldama toon tawi foof addiɓe kay ko wallude yiilade kay wuurɓe e gañiɓe ha joni habruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni kettoɗen e mbadi haɓade kay ɗanne suuɗaru hono gendarmerie nationale ɓe jiiti adata hankino gasa joyi lewru men capanɗe jeeɗiɗo e joyo neɗɗo tawi ko clandestin wonnoɓe kay e wadde ɗanne suuɗaru tawi ko lawol bitegol sendu ɓe teeɓima kadi yimɓe tata woni le passeur ko ɓen noon woni tigui taccinannoɗo yimɓe kay nawdi ɗumen toon ɗen ɗanne suuɗaru ko brigade de recherche noon mo Keur Massar kañum yiitiɓe jamma hanki o kadi gasi jeegom lewru men sanga 1 heure du matin brigade moyenne e ballal brigade d' intervention de Diamniadio kañumen koliri ɓe teeɓima no gasa jeegomo sagata tawi kadi ko yinnoɓe kay fiide ndiyam wadde ɗanne suuɗaru ɓen nangaɓe noon ko ɓuuri en tawe ko ɓuuri hen hewde ko hoɓɓe ɓe jeeya ko nder leydi hen e tawi hen kadi debbo goto enquête ana jokki e mabɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen juma mawka ka Mboura to Thiès tawate kata Thiès ko wuyɓe jilli juma ka wenɗoga aleta hanki wuyɓe noon ɓe jaadi toon amplificateur uji ɗiɗi wondude ventilateur uji tati e wondude micro cravate mo almami noddinoɓe keewi hutorade ɓe jaadi hen e denda wondude kay ɓe jaadi kadi e dendagal defte kamilaji ɓurano kewde ɓe tawno ɗon ɓe mobbi foof ɓe jaadi hen subaka altine hande o noon comité de gestion juma ka
portoyi plainte contre X to commissariat d'arrondissement mo Parcelles mo Thiès ɓe erima kadi ko Allah wawno julɗo kay beɓe mbawa heptude e sottude ɗiɗon matériel uji gujjaɗi e nder oɗon jama ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen oɗo altine hande kay woni ñalawma mawɗo kay wonande Mansour Faye bandum gorko Mariam Faye Sall gonnoɗo la première dame kanko Mansour Faye noon ko gonnoɗo ministre e saaha laamu Macky Sall tumaɗo kay juuɗe mum moddude e mbuñaari e bojugol haalisaji kewɗi tawi ko haalis fon Covid 19 kanko Mansour Faye noon jogui tan ko dame ɗiɗi kay oɗo saaha joni suwat tawi kay ɓe joɓa ko fate caution tawi ko caution ñerɗo no fewi walla kay o hurtoyot toon to kaso koye ndina mbaadi noon koye ndina mbaadi Mariam Faye Sall bani ko debbo nana habbi nana kay haddi wudere mum haatidi dari darde mum no fonno kay ngam yidde rendinde fodde 2 milliards fodde milliard uji ɗiɗi tawi ko franc CFA o rendi noon ko dendagal famille o kala guila e kawiraɓe ha e bandiraɓe worɓe kala dendagal kay ɓe ɓuuri heftinde e ɓattiɓe kala ngam ɓe mbawa rendinde ɗiɗo 2 milliards franc CFA beele kay eɓe mbawa tottude ko feere mabɓe noon beele mbawa tottude on haalis kay caution beele kay Mansour Faye ene wasa yaade toon to kaso kanko Mansour Faye noon ñalawma ñande alet ɓennuɗo aɗa hanki o wonno tigui koye lawol yaade toon to Saint-Louis tawi ko ziyara o waɗino accident e lawol accident o noon Allah dandimo hen haydara o gañaki o yiɗino tigui wasde arde nottade on convocation kono sanga 11 heures pawɗo kay o wawi darade toon to tribunal tawde toon kay ɓen tawi ko hujji kintoɓe makko ha joni habaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen Aissata Tall Sall ko neɗɗo dawrugol gardiɗo kaaɗo landa mbiyete ka Osé l'avenir ɓe kolliri aleda hanki o no gas joyi lewru men e nder jonde mabɓe ɓe jooɗino ɓe kolliri kay ɓe jaafima ha laaɓi kay ɓe jaafima ha laaɓi ko fati kay invitation moɓe dokkano kay arde tawtorede ko fati dialogue national on dialogue national noon tijjaɗo ma jooɗo ñande no gas jeetati lewru men 2025 tawi kadi koye bismango noon ko hoorejo leydi ndi kañum noddi on dialogue tawi invitation ɓe kebno ɗum ti koye jaagogal kafinagal ko fate gueɗe nder leydi e jaccina gollamu ɓe kebno invitation noon guila ñande nogas ɗiɗi lewru mai gonde ndu caggal ɗon nde ɓe ndenti kamɓe yimɓe caggal kay nde ɓe ndenti kamɓe yimɓe tigui tawi ko délégué ji mabɓe région uji wondude e diaspora kamɓe kala noon ko ɓuuri hewde mabɓe ɓe kawri kay ko yoɓe gueddu ɓe mbasa tawtorede ngal ɗon kaldigal woni dialogue o ɓe mbasa tawtorede ɗum ɓe koyri hen ɗo e yesso kay ɗo e balɗe mabɓe kal kay holko saabi kamɓene ɓe jaɓani tawtorede oɗon dialogue woni kaldigal ngal ha joni ko leydi Sénégal kedoɗen jehen ha to Saraya jagorgal walla mbiyen jangguinoɓe école aji ɓe Saraya ne tawe sunare mawde no fewi jaltugol aduna biyetenoɗo jafuna noon ko professeur lycée ko professeur anglais to lycée mo Saraya koye accident noon jamma aleda hanki sanga 21 heures o wasi fittadu makko o wonno koye dow moto makko nden o yiiɗi dublude camion goto ko ɗon tigui o fatte e auto goto mo hinde 4x4 o firɓodiri e auto o ko ɗon o yani o barmi o nawa tigui to hôpital mo Kédougou waktuji seeɗa pawi hen o wasi fittade makko chauffeur 4x4 mo bel firɓodiri o noon e oɗo saaha joni nana soka e mbadi garde à vue enquête nana jokki hen ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jamma aleda hanki o ko cuumu kulɓinigo waɗi to gare routiére mo Thiès cuumu ngu noon waɗi ko sanga 2 heures jamma boutikaji ɗi tawi ko boutikaji alimentation général cuumi hen ha gonti ndondi ɓe cuumi hen ha gonti noni ko ɓuni kay ko boni hen ko kayne qime ha million ngaji nogas taw ko franc CFA soit taw noon andede holko saabi nguɗon cuumu ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen nomima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗen Abdoul Aziz Aguissa o waɗi prêté serment wonde tigui o wondi ma o ardo kay catala bitengal BVG woni bureau de vérification général tawi koye dow nunɗal wonde vérificateur général nde kay ko ñande ko guila noon sappo jeegom lewru mai o subano o noma e poste he tawi ko décret présidentiel mo général Azimi Koïta sifi mbiɗen guila ñande sappo jeegom lewru mai kono noon ko ñande aljuma ɓennuɗo ko nden tigui o woti o waɗi prêté serment makko ko nden o wondi tawi kadi ardino on cérémonie ko biteɗo Issa Traoré président de section judiciaire de la cour suprême ha joni ko leydi Mali kaduɗen jen ha to Kuccala commissariat de police mo Kuccala e gardugol commissaire divisionnaire biteɗo Fousseynou Diakité ɓe teɓima fedde wuyɓe kay dartonoɓe wujjude
ñamde dabeje woni ko wiyete aliment de bétail walla mbiyen jamde sagataɓe ɗo noon ko sagataɓe tatno noon mbiya tebto legal bitegal Médina Koura policier ji ɗi ɗon tawi tigui koɓe mofti sakuji kewɗi no fewi e nder galle goto tawi ko galle mo hoɗa gonnoɗo e mahede mo gassani e nder galle o noon eɓe gaddi moto kay kala saaha eɓe carsa oɗon marchandise nden noon ɓe ɓennama to commissariat to ɓe toon tigui ɓe tengtini wonde koɓe gujjuɓe ɗiɗon sakuji kala ɓe kolliri noon ɓe gujji sakuji ɗi koye nder magasin goto legal bitegal Sensina ɓe kolliri kay wonde koɓe gujji ko foof ko 1,9 saga aliment de bétail woni tigui ñamde dabeje wondude 1,13 bidon tawi ko bidon neɓam eɓena coka noon e oɗo saaha joni e mbadi garde à vue enquête nana jokki e mabɓe ha joni ko leydi Mali kadi jen ha toon to kona ne tawe tigui e nganu mawɗo no fewi e fayre mawde kay kona noon tawate ko hakkude leydi Mali ko maire mabɓe noon biteɗo Ousmane Campo noon kañum bifta ha ɗo noon andaka hol biftiɓe mo anda kadi holkoɓe biftirimo anda kadi holtoɓe nawimo kanko Ousmane Campo noon o ɓuuri lollide ko naba tigui o ɓuuri lollide ko adada hanki ono gas joyi lewru mai o bifta tawi kadi ko subaka lawa ha joni ko leydi Mali keɗoɗen hono mbiruɗen gardini kadi kabaruji men fedde witede Nusrat al Islam walla muslimina walla mbiyan GNI woni ɓe kolliri tigui e gardugol biteɗo Tariki Iyak Qali ɓe kolliri kay wonde ɓe mbaɗi jangu mabɓe e base militaire base armée tawi kadi ko militaire uji e nder région mo Dioura e nder falde mofti ɗum nder falde moftino tawe hakkude leydi Mali e nder communiqué mabɓe noon kamɓe GNI ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbari fodde 40 militaire ɓe bonni kadi otoji kewɗi no fewi otoji militaire uji kewɗi ɓe kolliri kadi wonde ɓe tettini militaire uji ɗi e nder ɓe tettini militaire uji ɓe jaadi otoji jeegom e wondude e mitrailleuji nayyi ɗi hinde 14,5 mm wondude e pétalaji 5 ɗi hinde Duska 13 Picas wondude e RPG 4 wondude tigui e 5 Kalashnikov ɓe jaadi kadi ɓe jango ngu noon ɓe mbaɗi ɗum koye jamma aljuma ɓennude ɗo ɓe nawi kadi ɓe nawi pistuleji 4 wondude 120 chargeur wondude gueɗe kewɗe no fewi ha ɗo noon wona armée leydi Mali ndi wona médiaji leydi ala mabɓe kala kalɗo kay ko fate nguɗon jangu gila nden noon fade o saaha joni armée leydi ndi wondude médiaji ɗi kala ɓe kalata tan ko jangu tawi ko jangu seɓɓitiɓe banno toon to base walla mbiyana société chinoise biteɗo Covec ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi ten mbima to leydi Mali jaɓɓoɗen ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj a salminama juurama. en calmitima Ghali Abouba calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kabaruji men ɓurɗi tengtude e dongde Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi Mali toon ñande asatare 24 lewru duuƴal ujunaje ɗiɗi e 25 toon to diwan Kayi ɓen ene wayde ko jihadiste uji en mbawi won toon janguji mumen o fati kay e entreprise chinoise taw kadi ko fanniyanke to batte hono BTP ɓe mbawi yande toon caggal kay nde ɓe jalno to banggue rewo hani e hakkude taw ko leydi ndi taw ko ɓen jihadiste en e ceera kay e wadde e ɗum janguji e nder taw kadi hay ko diwan banggue hirnangue leydi Mali hakkude mum e leydi hono Sénégal Niger toon e wayno ko yimɓe hewɓe mbasi toon pittali mumen e janguji baɗɗi to funnague rewo leydi ndiyete to Venezuela kamɓe ɓe mbawi kono dawrude taw ko suɓade e saɗɗiyankoɓe mabɓe wonno ko ñande alatare 25 lewru duuƴal ujunaje ɗiɗi e 25 ɗum noon ene wayno tawde ko lundugo noon wi wonde kañum dey ko ene wayno koko geddi kay ɗin wotoji mbiya ko tawtortaki ɗin RDC Congo honiyankoɓe taw kadi ko fati kadi ko équipe aji fanniyankoji ko fati noon e ɗin kullon dogono kon ɗon taw gummi kay koye ɗon ɗo nehano ene mbaɗi kadi ko ɗon kullo kadi koɗi boɗɗi no fewi ɗum noon ma won 50 taw kadi ko kilométre hakkude mum kadi e lamrugo toon to Katanga ɓe mbawi no wiide wonde ɓe jaggi kon caggal kay hono caggal tawde ko midi ɗum noon fonno ñande alatare 25 lewru duuƴal ujunaje ɗiɗi e 25 caggal kay nde ɗiyen mbawno kay wono togde toon ene wayno de yimɓeɓe no mbawi dañde on fayida mawde kono oɗo saaha de
ene wonti taw kaddi ko ɓe jaggi ɗum tawno ɓe jirtinu yimɓeɓe nde mbaɗata feere nden to tawno ko ɗukkulon ko bon kon no feewi Algérie ɓe ni taw ko oɗon projet tawde ko mbaɗanoɗo kay gila lewru taw ko duuƴal ujunaji ɗen nogas e nayyi taw ko oɗon projet taw ko fatuno koye jangu kay complexe taw ko gazier mo tenkantorine ɗum noon ko waɗama kay taw ko Ibnu Amana ene wayde ono commando islamiste ko kañum wonno maro nguɗon jangu toon to e oɗon complexe gazier wonno ko ñande lewru siilu ujunaji ɗiɗi e sappo e tati ittiti ñande alatare nogas joyi lewru duuƴal ujunaji ɗiɗi nogas e joyi toon to Algérie ɗumen ɓen worɓe nayo e mbawi kono ñawede tawno ko waɗi kañumen jeeya koye on groupe seɓɓitiɓe e kadi ko jogitiɓe e ɗum noon mbawi kadi wadde toon taw kadi ko mbawi wadde toon ko wiyete taw kadi ko otage kadi wadde to ɓe bondi toon gueɗe kewɗe no fewi taw koy ko amdu e belade e wawde kadi wadde gueɗe kartuɗe toon ɗum noon kadi ɓe mbi wonde ko jawdi taw kadi ko laamu ɗum noon ene wayno ñawore mabɓe de wawi kono yande no mbiɗen ni ñande alatare nogas e joyi lewru duuƴal ujunaji ɗen nogas joyi toon to Algérie kadi Abouba ko ɗum tonguɗen habaru men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji kono commençal ɗum gam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodji ko an uddi habaruji men e nder dongre Afrique takkusana yoni ha to galle Chérifa Ɗeyyoubo ha to duɗala Chérifa Jawat to ciɗon ko on takkusan juula ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Sile Ba to Moderna kaydi ha to galle makko Samassa Killinkara habaruji men joɗam jaɓeri koto leydi Palestine puɗɗone Israël ene jokki kay wadde bombardement e wadde gueɗe kamtuɗe no fewi e nder Gaza altine hande o no gasi jeegoma lewru mai fodde 52 neɗɗo mbarama e ɗiɗon bombardement ji hono no holli kay défense civile mo Gaza hen 52 mbara tigui koye nder bombardement e nder école goto tawi ko école jaɓɓi doga molto to hen woni déplacé en armée leydi Israël noon kañum holli tigui wonde ɓe joofi toon walla ɓe tooɓi toon ko terroriste en cuuɗinoɓe e nder oɗon école koto leydi Suède paɗen laamu leydi Suède holliri tigui ɓe koliri wonde ɓe koɓe convoquoɓe ambassadeur joɗiniɗo Israël e nder leydi mabɓe ɗum noon e nder Suède hollirde kay mette mabɓe kay ko laamu Israël woni wadde ko e oɗo saaha joni ko waɗi ko wadde ko to toon to Gaza so wadde kay blocus woni blocage halde kay dendagal balle tawi ko aide humanitaire wawde yettade Gaza hano hannirtini ko hoore jaggoɗe leydi laamu Suède noon kañum ɓayyini kabaru o altine hande nogas e jeegom lewru mai koto leydi Allemagne paɗena to leydi Allemagne le chancelier allemand woni gardiɗo leydi Allemagne biteɗo Friedrich Merz o holliri tigui altine hande o wonde kanko de e oɗo saaha o ronki tigui andude holko laamu leydi Israël yiiɗi hol fandare mabɓe kay ɓe jogui faade ɓesgu Palestine o wi o ronki kala andude holko woni objectif armée leydi Israël fandare mum faade kay e Gaza o erima noon Netanyahu kay nde dartinta oɗo massacre ɗo musibbaji e jayeji waɗa tigui e ɓesgu Palestine naɓe koto leydi Ukraine paɗen laamu leydi Ukraine ɓe kolliri jamma aleda hanki o fayi subaka hande alta fayi altine hande werdoga wonde kay armée leydi Russie weddi mabɓe temedde tati capanɗe joyyi e joyyi drone tawi ko drone explosive woni bombaji ɗi hinde drone tawi kadi ko record saabu hono gollo hewde drone aji ɓe meeɗa hebde ɗum ko guerre o fuɗɗi faade ɗo jaaha joni ɓe meeɗa hebde bombardement ji poɗɗi ɗi ko guerre o fuɗɗi guila février 2022 fayi joni woni tigui ko record ɓe kolliri noon wondude e missile aji jeenayyi tawi ko missile aji croisére ɗum tigui woni ko wedda toon koto dowlaji tentuɗi Amérique udditen kabaruji men aleta hanki o caggal kayde leydi Russie wonno bombardement ji mum musti no fewi nder leydi Ukraine ɗum saabima noon mettere mawde wonande Donald Trump kañum woni hoorejo dowlaji tentuɗi Amérique kanko Donald Trump noon caggal ɗin bombardement o suuti konnguli musɗi faade Vladimir Poutine hoorejo leydi Russie o wi kay wonde Vladimir Poutine o kay koko hanga tawi kadi ko kaadi bonɗi no fewi il est devenu complètement fou ko konngudi wona konngudam ko konngudi Donald Trump hoorejo dowlaji tentuɗi Amérique o wi noon so tawi kay Vladimir Poutine siki kay kene wawi tettude e marde dendagal leydi Ukraine ndi kala yo rento kay so ɗum ala ko leydi Russie koko jogori samde hen woni koko jogori wadde chute leydi Russie taw ko chute complète o wi noon omo jogui kay o wi kay wonde kay omo jogui relation moƴƴo no fewi e Vladimir Poutine kono noon yo Vladimir
miɗo putin andu ko wone wadde ko ɗo saaha joni ene fakiti lamdam no feewi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ko ɗum ɗo wonno ko min tongal noon habaruji moon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawan yiide hen to banggue nete ɓosoje ko miñumen sehil men Saydou Abouba so tawi ko roɓiɗo Afrique ko Alassane Oumar Mbodj gorko mo Saaru Dogo ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on